La waali ko loptaane, miɗo yi'a o gorko no dari ko TikTok ɗo, no posta. Kanko hino mo Amérique, mo wo aduna makko on weli hannde kadi, kanko e Deutschland ɓe seedi, kanko e tampere ɓe seedi hannde kadi. Si mi faala hannde kadi yo mi gerdu no mi gerdi wo. Lan waali ko loptaane, addanoowo lan giɗo an addoowo ñiiri ala. O ñiiri loptaane wela, hay gooto aroowo ndaara lan ala. Miɗo waalodi e boobo an on ɓuri une semaine. Lan waali ko nder loptaane, na césarienne mi heɓiri, ko normal mi heɓiri. Mi hewtu tun mi jibini boobo on. Yontere, ɓe no turkude lan ko nder loptaane, fii yo mi waɗu ton gere walla goɗɗum ɓe jaɓa boobo on. Allah waɗi mi waɗaali hay fus. Ɓe acciti lan ko loptaane, mi immi, mi arti ko suudu an. Mi danki ɗo boobo an on haa mo heɓi danaka 2 mois. Baaba maɓɓe iwtoyi ko iwjon, arti. Ɓay arti, tawi mi annda honto mi yaltuno lan jinda ko saare. Men hawrondiri jaka mo jokkitimmi. Mi jippi tun mo naati. Men naatidi ko nder suudu an ga. Mo wii lan kanko, mo yeetino lan. O problème ɗum ɗo fof ko min fawi ɗum ɗo. Jooni noon yo mi ndaaru, mi mo ko honɗum faalaɗaa jooni? Ko honɗum faalanaɗaa lan? Ñande mi nodduno ma ya ar jogoɗaa paykun kun mi yaha ko loptaani. Ko wiinoɗaa lan? Yo mi gerdu no mi gerdi wo hoore an. An a haccaaka. Ii, mo si tawino a nootino lan nden ñande, boobo on yahataano, harayno hay fus waɗaani lan. Ko sabu anngal walliteede waɗi haa boobo an on ƴetta e juuɗe an. Mi mo mi tuubanii Allah, mi tuubanii ma. Accu ndaaren feere no ƴettiren avocat, wallito ndaaren acca gere on, acca sonkudugol e an. Mo wii lan kanko mo moniigoy, min si mi anndaa, kanko mo waawataa lan ƴettande. Mi mo anndi ko ɗum watta. Ɓay a yehii a waɗoyi ko faalɗaa fof a arti, a faami, mi tuubanii Allah, mi tuubanii ma. O ɓiɗɗo ɗo, accanam boobo an on. A faami? Mo wii lan ko an woni e ɗii kataaji, ko kuuɗe ma ɗen hettuɗaa. Ko wonnoɗaa waɗde kon, ko ɗum Allah hibbiti e maaɗa. Mi wii ko honɗum Allah hibbiti lan? Mo yaali a yaani no sonjorɗaa, a yaani min no mi weltori. Ɓernde an nden ƴawi on say. Mi wii mo yaltu ko suudu an. Mi wii mo yaltu, kisa mo bantii lan. Ɓay mo bantike lan, mi hakke ko mi monii kon. Mi ndaari o boobo, mi ndaari tawa moneeji ɗi mo waɗi lan ɗin. Ɓay mi wullii ɗo tawa kawtal ngal nani ko mi woni e fesude kon. Ko kawtal ngal nani ko mi fesata ɗon, noddani laamu ngun. Laamu ngun tawi ɓe kontakti laamu ngun, ɓe aroyi ɗo non, ɓe anndoyi jaka tigi tigi on. Oɗo piyi lan e hoore boobo on, ɓe wii laamu ngun kadi ɓeyditi, ɓay tawi ɓe anndaa ko honto ɓe rewata haa ɓe hetta boobo on e juuɗe an. Because ɓe naɓii boobo an ɗimmo on, o boobo ɗimmo ɗo kadi, ko bee ɓe ndaara ko honto laawol ɓe heɓata ko haa ɓe ƴetta boobo an ɗimmo on. Ayi, jooni non ɓe ari, ko laamu ngun arata tawi mo dogii mo yalti. Min kadi lan ko suudu an. Mi jippi, ko mi jippi yahugol, ko tawi lan yaade soodoygol ñaamete. Mi fotti e laamu ngun ko damal. Ɓe wii wo kamɓe ɓe nani ko laamu, ko kawtal ngal noddi ɓe, ɓe nani gaagere. Kamɓe ko min wiyetee kaariijo. Mi wii honɗum? Ɓe wii ko kaariijo men woni e ɗaɓɓutude. Mi wii ɓe ko min. Ko mi wii ɓe ɗon ko min. Ɓe wii wo kamɓe tigi tigi on ɓe yii honno wiyetee miɗo yalti yaasi acci boobo on ko nder suudu. A faami? Mi wii ɓe ɗum ɗon waawaali wonde, ɓe wii awa gasi, ɓe immii ɓe yehi. Ɓay ɓe yehi, ɓe yehi ɓe moƴƴinoyi kaydi, laamu ngun tigi moƴƴinoyi kaydi haa pari, ɓe yehi ɓe naɓani jogiiɓe ɓiɓɓe ɓen. Ɓe wii min lan piiri e oya ko nder suudu ga meɗen yani e hoore boobo on. Tigi tigi boobo on wonaa e tranquille, hara yo ɓe ar, ɓe contrôla lan nder ga. Ɓen ɗon acci ko woni wo ñande goo kiikiiɗe lan waali nder ga. Mi nani sonori an on no sona ko suudu ɗo. Lan wondi e boobo kecco on ko suudu an ga. Wo tigi tigi on kamɓe ɓe nani ga gere. Tigi tigi ko boobo on ɓe hendoto. Mi jokka ɓe men yaada walla ɓe hetta boobo on. Mi wii ɓe mi waawataa ɓe jonnude boobo an kecco on. Ɓe wii lan tigi tigi ko bee mi yaada e honno wiyetee bee ɓe hendo boobo walla mi jokka ɓe. Min mi jokki ɓe. Ɓe yaltini lan ko saare ko mi woni ga. Ɓe nawri lan e buruun. Ko anndanta, sa yii galle ɗen no wayi ko ngayka. Ɓen ɗon ko portooɓe ɓe anndanta, ɓen ɗon ko fii ɗum ɗon kamɓe kadi woni golle maɓɓe. Ko fii honno ɓe fenirta haa ɓe hendo boobo on. Annde no woodi galleeji ko yeyetee hara ko boobooɓe, ko anndanta hara ko comme ni baaba e neene ko haɓata hara ɗen galle ɗon ko ya yaw wona ton woɓɓe sirva ma. Kono min ko mi naɓaa ton ɓen ɗon kadi ko e dowriiri, ko e nder ladde. Hakke ko suudu ndun iri kon ko e nder fitaare. Suudu ndun ko nder ton woni. Kamɓe hay ɓe ɓattaaki saare hay wootere. Ko e nder ladde ɓen portooɓe woni. Ko ton mi naɓaa, mi jippindinaa e boobo an on. Ɓe hollilan suudu ko mi wona, ɓe hollilan boobo an on ko waalotoo takko an. Mi wondi ɗon e boobo on presque un mois et quelque. Mi woni ko suudu ɗon, tawi harno justice on jonni ɓe droit tigi tigi on. Ɓe waawi ƴettude boobo on, tawi ɓe moƴƴini kaydiiji mum haa pari. Mi ari on tuma mi jooɗi, ɓe artiri lan ko saare ko mi woni ɗon. Ɓe naɓi lan ko birooji maɓɓe, ɓe wii lan tigi tigi on. Boobo on, tigi tigi mi waata wondude e makko. Ko nden ñande mi waynondiri e boobo an on e juuɗe maɓɓe, ɓe ari ɓe ƴetti mo ko hoore koyɗe an, ɓe ƴetti boobo on. Sattuno e an moƴƴa non. Kono mi acciti ɓe ɗon, ɓe ƴetti boobo on. Ko wontoyi ɗon kadi ko woni 3 mois. Mi anditoyi kadi ɓe wii lan jooni lan mari accès pour yi'ugol boobo an on. Ñande mi yehi mi yi'oyi mo. Mi ndaari mo, mi tawi hay fus waɗaali mo. Ko ni gila nden ñanden addi hannde, ko ɗan ngurndan mi wuuri, ko yo mi yahu mi yi'oya boobooɓe an ɓen nde wootere e lewru ndun. Toujours ko non mi woni ɓe yi'irde. Lewru be ko nde wootere. Booban oɗa heɓi traumatisme, hakke ko mi andi ɓe sendindiri lan e makko, tawi mo woowi lan moƴƴa. Kanko hay haala kan jooni ko kararan mo woni e wolde, haa ko woni ni ɓe waɗude mo pampers. Kanko haa jooni, because mo heɓi jooni, honno wiyete 6 years, haa ko woni ni kanko mo waɗeede pampers. Ko non woniri. On waawi accugol hakke mi explica seeɗa ɗo, parce que min kay ko Allemagne ɗo mi woni, si c'est possible. Hakke, hakke, ɗum habbe lan. Ono wonɓe docce, waaway. Habbo lan taw, ata ko habbe. Non, min lam.